أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله الطاهرين الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bandira musidɓe julɓe tedduɓe caggal yettude Allah subhanahu wa ta'ala caggal yettuɗen Allah tabaraka wa ta'ala jokkude en sembe hokki en cellal hokki en bawde e kattande ha bawden artude ɗo e oɗo nokku wa maana e oɗo nokku teniɗo eɗen jettirum Allah subhanahu wa ta'ala eɗen ballino Allah subhanahu wa ta'ala eɗen imsino to Allah subhanahu wa ta'ala dendagal bakkatuji meɗen eɗen moola e Allah subhanahu wa ta'ala e bonɗi maana pittali meɗen e bonɗi maana golleji meɗen kadi ganden kala maana pewɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala maana woni pewno ko Allah subhanahu wa ta'ala fewni ɗum noon eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnu en fewnan en zurriyaji meɗen kala ko noon kadi kala mo o sañji kala mo o majjini e nunɗal makko ala bawɗo fewnude ɗum noon yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en e oɗo diine o fewna en e oɗo maana l'islam o fawa en e lawol sirat al mustaqim eɗen seedo wonde dewateɗo e gonga ala nafa dewɗo lorla mo rewani si wona Allah subhanahu wa ta'ala kanko tan goto dendidiɗo alanamo walla ni mbiyen kafidiɗo alanamo eɗen ceedo monde Muhammad ko maccuɗo makko ko nelaɗo makko yo Allah juuɗe makko hisnamo kanko e koreji makko mana e dendagal sahaba makko laaɓɓe laɓɓinaɓe e morade e tuude bakkatuji e ɓen rewidiɓe mana batte golleji mabɓe e yoɓɓude e felo sunna nela sallah sallam wa e moƴƴinde ha ila yawmiddin inchallahu tabaraka wa taala bandira musidɓe julɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayawo habrirde diaspora tv walla mbiyen ayawo habrirde des tv ha tengti e ndeɗo yewtere ndemin keblanta on ɗo e des tv e kala aljuma so oɗo waktu heedi taw kadi ko yewtere moon andu diina ma ewa ɗum noon ko musidɗo moon almudel moon al oustaz Mansour Sall khadimul ilmi wal ulamai wal muslimina jami'an bindan gandal bindan anduɓe e dendagal julɓe e kuttidinde muɗum inchallahu taala ɗum noon en garti e yewtere nde ewa kala aljuma no gowɗen waddani tan nde wonno aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en calmini en juurima dendagal khalifa men to banggue diine khalifa men to banggue aada en ñaaguima kadi Allah subhanahu wa ta'ala Allah juutno gurdam meɗe mabɓe ɓe ɓooya dusde en ɓe ɓooya ɗowde en e ɗeɗo golle ko noon kadi eɗen calmina technicien ji ɗi joganiɓe en kaɓirɗe ɗe ɗum woni Samba Diop eɗen calminamo eɗen juuromo kanko e ɓe wallodirta to banggue mana karallagal to ko noon kadi eɗen calmina eɗen juuro gardiɗo galle o hono Sharif Abba Haydara nde wonno mallam yaskuru sabab la yaskurullah kala mo yettani sababu yettata Allah mo yettani kadi seeɗa yettata ko heewi ɗum noon eɗen ñaagonomo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah juutno gurdam makko ha juuta taw kadi ene wondi e cellal duumigal ewa yo Allah sembimo sellina en calminimo en juurnomamo kanko e ɓesgu galle makko foof en calmini dendagal dilloɓe ɗo e nder galle he ɗo e diaspora tv inchallahu taala ɗum noon ala no mbatten so wona bismoɗen ceerno Oumar Diop walla mbiyen al oustaz akbar al imam oustaz Oumar Diop inchallahu Oumar Doucouré oustaz imam Doucouré bandiraɓe jaafo ɗum noon oustaz Oumar Doucouré fale faddal maskouran calmodira e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayawo diaspora tv inchallahu taala eywa waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eywa wa badal hamdi والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عن تاج العارفين قطب الأولياء سيدنا محمد بن محمد السالم التجاني ما مقدم وخلفائه تقال إن جتي الله إن جول نراد الله صلى الله عليه وسلم نشيرنا منصور سالويني إن كلمني دندانغال بندراب جول دبو إغرقو إيوا إذن كلمنا كدي غاردي دو غالي أو نو ويرني سريف أبا حيدرا نفعنا الله ببركاته إذن ياغنو من غورنم جول دبا تشلال بيداري yimɓe galle o woni ɓesgu makko ko wayno Samba Diop en e ɓeɓe gollata kam fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe e dendagal galle DSTV walla diaspora tv eywa en calmini kadi auditeur uji men yeeɓoɓe meɗen e caggal yettude Allah e julde neraɗo Allah sallah sallam ala ko mbatten tam
sona calminen hilifaɓe meɗen no ceerno Mansour wini hilifaɓe diine hilifaɓe aada sen kala hilifaɓe diine noon en ngala hilifa diine ko ɓurani hen Cheikh Oumarul Fouti Cheikh Oumarul Fouti kadi so tawi en callimomo en juurimomo en wayno en juurorima dendagal seereɓe Sénégal Cheikh Oumarul Fouti ko kañum woni aduna ko kañum woni Afrique kañum woni Sénégal kañum kadi woni Fouta eyyi ɗum noon wadde eɗen ndewna saminade seereɓe ɓe e junngo makko eyyi ko noonne kadi calminirten galle ceerno meɗen ceerno Am Tidiane Ba to Madina Gounass ewa son duttima kadi garan galle ceerno Alaji Malick Sy radiallahu taala anhu haaro galle Cheikh Baye Niass eɗen calmina eɗen juuroɓe son duttima to Fouta eɗen calmina Alpha Aliou Thiam ceerno Aliou Thiam Wourossogui ha to Matam to ceerno men ceerno Mouhamadou Samassa e jeen ha to woɗa mbaɗa en calmina ceerno Ibrahima Talla e dendagal heddiɓe ñande wonde inchallah foof kamɓe fof ko seeɗa men kadi inchallah tawi ko émission tan ko mintaji joguiɗen e kala hen ɓe kalɗen tan e ɓen kalani ɓe naati e nder ko haala ko nde won noon Fouta ho gotum seeɗa ɓe fof gotum no ceerno Mansour wiri tan en gaari continde yewtere meɗen andu diine ma e joni noon hande nokɗo men ceerno Mansour sikkeɗe wawi laɓɓinande yimɓeɓe hande hol يعني هل معني معنا يوتر من عند دال ان شاء الله كونون تيغي ما شاء الله الاستاذ عمر دكوري يو الله يوم جري اجارا من في ان فوف نندي ديدو تالمينالي اوردي ديدو تالمينالي دخمول ديدو تالمينالي تينيدي دum non yo Allah yom jara jara mon fi sik ala ko wiide tan bandirabe yewtere men andu diina ma ko yewtere janginore findinode ko yewiti odo diine e so Allah haaji inchallahu taala ɗum noon aljuma jawtuɗo yontere yawtude o gonɗoɗen koye nukta ko gonɗoɗen koye toɓɓere ko yowiti mana e tawhid ɗum woni wottidinde Allah subhanahu wa taala eywa kadi holko woni tawhid holko woni mana ganduɗa hoorema sirku rentede yimɓe ko ɗen ɗon gueɗe nde wonno neɗɗo so tawi o ala tawhid tan eywa o natat e ko wiyete ko sirku billah koye ɗum gonɗoɗen ɗum noon ko on darsu jokkaten ko nden windande tan jokkaten ha hande inchallah eywa nde wonno mbi ko ma rogere ɗigga nde rogere wonde loowe ɗum noon koye nde ɗo rogere tan dippaten ha hande inchallahu taala kono eɗen jogui namde ɗe jogorɗen huccinde e oustaz Oumar Doucouré inchallah eywa namde ɗe ganduɗa fodde namde jeeɗiɗi so tawi waktu o hokki inchallahu tabaraka wa taala ɗum woni as'ilatun muhimma fi hayatil muslim namde ɗe ganduɗa ko kimmuɗe namde baɗɗe fayida ɗe ganduɗa ko namde kimmuɗe e nder gurdam julɗo o ɗum noon woni ɗeɗo lamde ɗe jogorɗen arde e mum inchallah ko adi foof al oustaz namdal gadanal ɗum woni o wi min ayna ya'khudhu al muslimu aqidatahu eywa julɗo ko holto o foti nangude maana fimde makko hol fimde nde o foti jogade hol fimde nde o foti jogade holko o foti fibde taw kanko julɗo o aqida makko holko foti wonde aqida makko kanko julɗo o taw alhamdulillah wa shukran ya ceerno Mouhamadou Mansour Sall wala ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim sikkala noon sen kaali gandal en kaali diine e en caminat ceerno men ceerno Ahmadou Bayinaji radiyallahu taala anhu Seydi Niang kanko e ɓesgu makko galle Sarif Abba eɗen calmina ɗum e min beltima kadi e namdal ngal e mbiɗa holto julɗo foti nangude aqida fimde makko e nde wan noon premier taw ko aqide woni fimde neɗɗo wawa wadde haydara so wona o jogui yani anniya innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imrin ma nawa noon nela sa wi golle fof koye anniya neɗɗo fof noon ko anni sa ronki andu ko neɗɗo anni tan darmo neɗɗo so dañi tan ay ko anniya makko ko ɗum feeñata boowal eyyi kono tan to banggue jangde ya'khuzuhu min kitabillahi neɗɗo anniya makko fimde makko hakku makko e Allah o nanga ɗum koye deftere Allah sabu Allah wi senni yimɓeɓe e ñawma alastu bi rabbikum Allah wi mata wona ko min joom min woni joomon qaalu pitali ruhuji fof mi bala aha e wa sahihu sunnati nabihi o nanga ɗum e kitaballah e deftere Allah o ƴetta ɗum kadi sunna nelaɗo Allah sallah sallam allazi la yandigu anil hawa mo ganduɗa nelaɗo Allah sallah sallam mo ganduɗa haalata ko wela in huwa illa wahyun yuha kala ko haali ko Allah haalnimo wa zalika wafaqa fihi sahabatu wa salafu salih eyyi ɗum ɗon ko kalɗen ɗo onon aqida nden ɗon fimde e ko ɗum woni ko nelaɗo Allah sallah sallam accidi en
deftere Allah e sunna makko نعم e ɓesgu makko Est-ce que- ko ɗum hawri sahabaɓe koye hen gurno ha maayi hen salafu salihina en ɓe kalten haalteɓe ɗo ɓe ɓenne kadi koye ɗum guuri ha maayi Est-ce que- eyyi ça veut dire que somo ƴetta fimde agguide hakkude makko e Allah ɗum koye ɓerde koye ɓernde kono yo faw ɗum e dow ko nelaɗo addi ko ko gonɗina Allah o rewa ko nelaɗo sa sallam yemirimo ko nelaɗo sa sallam haaɗi e ko sahabaɓe gurno e salafu salihina est ce que fawde ɗum e fawade ɗum e deftere fo Allah e deftere Allah e sunna nelaɗo sa sallam wadde joni so tawi en paami ceerno oustad Doucouré joni so tawi neɗɗo o wi wonde kanko omo jogui fimde ewa kono ko gollata ko golle makko ɗe so tawi a mana ko feeñi ko fawaki e deftere Allah ko feeñi e golle ko fawaki e sunna nela sallah sallam fawaki kadi e mana e salafu sali en ha e sahabaɓe walla ijma ha walla ijma e foof joni oɗo est ce que omo wiye omo jogui fimde est ce que omo jogui fimde est ce que fimde makko ndene selli eyyi to banggue sharia ene jogui ko sharia jaɓata jiiɗa e haqiqa enen kam en gona haqiqiyankoɓe kono eɗen nana haqiqa waɗi ko yimɓe muɗumen arrijalu lil haqaiq gonga eyyi haqiqa ene woodi haqiqa nak e sharia Wona ene ɗefi sertude eɗen paama ɗum hakkude hudar alayhi salam e moussa alayhi salam eyyi ko tawi ko shari fiɓu ko jahaten neɗɗo wawa jogade aqida caggal o fawaki e kitaballahi o fawaki sunna na sa Sallallahu alaihi hatta haqiqa o fawto koye kitaballahi fawo e sunna nelaɗo Allah sa sallam heddi noon haqaiqa en jogui khawasiya gueɗe kerale keeriɗe eyyi ɗum ɗon jomum ne wawi wadde taw kañum ko noon hokkira Taw ko noon kadi hokkira, wallahi. e sharia ene wawi noon kirtigde ɗum eyyi kono kam Allah wi man yahdillahu fa huwa al muhtadi نعم eyyi sen duttima tadi suratu baqara Allah wi ko hudan lil muttaqin نعم alqur'ana kañum woni peewal wonande julɗi نعم eyyi hudan koko waɗa yani koko tanwina eyyi peewal ala so wona alqur'an Est-ce que- so neɗɗo wino jogo peewal ngal wona alqur'an peewal ngal ko seyɗane woni e makko est ce que eyyi wadde ko woni haqiqa tan ceerno Mansour neɗɗo fimde makko e gongantago makko l'islam makko nde wawata jaɓede wawata wonde gonga labudɗo o tongo e deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallallahu sallallahu alaihi wasallam onon kam machallah fa tabarakallahu ɗon laaɓi machallah yo Allah yo moƴƴere enen foof nandi ɗum no wadde tinnoɗen mana e joguitade deftere Allah subhanahu wa taala kala ko eɗen mbaɗa pawoɗen e deftere Allah pawɗen e sunna nela sallllahu alayhi wa sallam no o jangguiniri en ni e no o yamiriri en ni saabu kala ko foti jangguede hen o mana to banggue taguiɗo o jangguini en o laɓɓinani en kala ko foti rentede to banggue karmude kadi o rentini en o laɓɓinani en ɗum noon wadde en paami neɗɗo wawa jogade fimde ha tengti noon so tawi ko no ceero Doucouré wini tawde koto banggue sharia kalaten wona to banggue mana haqiqa ɗum noon jomum wawa jogade ɗum haqiqa tan taw o fawaki e mana e deftere Allah e sunna nela sallllahu alayhi wa sallam ɗum no wadde julɗo koye ɗum ɗo tan foti fawade fotani fawade e goɗɗum ko wona ɗum ɗo namdal ɗimmal ngal to banggue duttorgal yimɓeɓe holto pour ruttorade isa ihtalafna fi ayi shay'in narjia so tawi en luurdi walla luure mbaɗi hankkadi no pooɗo e duure waɗi hankkadi no luure ɗe keewi holko foti wonde duttorgal meɗen holto poɗɗe ruttade holko woni arbitre eyyi ganduɗa ñaawa en gasi holko foti wawde ñawde en taw kadi goto foof en anda wonde ko ɗum ɗo woni gonga voilà eyyi alhamdulillah wa shukran ceerno Mansour gandu goto wi tasawufun mujarradun tazandugu wal figu aydan dunahuma tafassugu wal jam'u baynahuma tahaqquq ma sha Allah eywa wa tasawufun mujarradun sufiyankagal ɓola ngal alda e sharia alda e gandal eywa tazandugu jomum ko zindiq zindiq ça veut dire ko zindiq ça veut dire ko neɗɗo bonɗo tan ko façon bonande e bonande noon so wiyama ko bonande kala dendagal damuɗo bonande no way fofam naati kañum woni central so wiyama kadi moƴƴere kadi ko central kala moƴƴere naati e nder moƴƴere kala bonande kañum woni damal eyyi neɗɗo wawi wiide ne wona suufiyanke o yaadani e sunna ça veut dire o ala o hutora e alquran o hutora e hadis o hutora e sharia eyyi ɗeɗo gueɗe ni woni sharia o so wona suufiyanke ko zindi gonata won tasawufu mujarradun tazandugu eywa wal fiqhu aydan dunahuma tafassugu o wi so tawi kadi neɗɗo janggi woni faqih faami sharia o wonani suufiyanke eyyi tafassugun en wawi addandemo ñibbidandemo fasiqagal wal jammu noon baynahuma tahaqqugu rendinde hakkude gandal e tasawuf on sawa heeɓa haqiqa haqiqa koko jibinte
ko noon ko maarifa maarifatullahi andude Allah jibinan tamo e kulol Allah jibinanamo haqiqa e was garten en namdal ma mbiɗa ceerno Mansour so tawi en luurodiri holton yogoɗe ruttaji est ce que sen luurodiri duttorɗen goto fof tan koye ceerno mum ɗo janggi ɗo e walla duttorɗen koye deftere Allah walla duttorɗen koye sunna nelaɗo walla goto fof duttoro koye aada mum walla goto fof duttoro koye diwan muɗum eyyi sen mbaɗi noon diine wawa fewde e won noon nelaɗo Allah sallah sallam Allah kadi holli en ko deftere wotere o holli kadi hay leƴƴi ɓennuɗi ɗi hay leñol gotol meeɗa jippinede defte ɗiɗi defte nayyi jippi tawrete linjiri zabul alquran kala hen deftere kadi ene ñaawa ko heewi alquran sakkiti joni noon Allah wi ma faratna fil kitab min chey min gaccani haydara e deftere he sinno joni wonko accano e deftere he sen so wonko accano e deftere he wonko accano e deftere he jaafo ɗon so tawi en luurodiri mbiyen ɗum ɗo arani kono Allah wi ma farna fil kitab min chey joni noon tan e keeci wadde yaani taraddul ma saalta ruttade eko namɗa ko tan sen luurodiri e hunde banggue masala diine narjiu ila shari l hanif duttorɗen ko sharia hanifa wal hukmu e ñawore eywa so wiyama hadis wiyama alqur'ana ko haala Allah haala ka noon en saaji eko fiɓo hadis ari lernude haala ka hadis o kadi hen saaji fiɓo sharia waɗa pour lernude duttorɗen dal koye kitaballahi wa maftalaftum fi min cheyin fa hukmuhu ila llahi faami fa in tanazatum fi sen faruddu ila llahi zalika hayru wa ahsanu ta'wila kala ko luurodirɗon tan dutte ɗum e deftere Allah sen luurodiri e hunde duttoɗen e deftere alqur'ana kadi mbasen yeddodirde pour ɓerɗe yimɓe ne jeddodira pour yidde andude woni yeddodirde mi wasa ɓernude mbasa ɓernude min wonno jahornomi tawi no jahormi ni ko erreur sen jeeyi to deftere alqur'an walla jeeyi to sunna hadis o en tawi ko an heede gonga ceerno Mansour jaɓanma e nder gonga ma o eyyi kono wona min taari ko ni jangguirmi walla ko ni pamirmi walla taade mi jiiɗa e ma ceerno tan walla mi jiiɗa e ma ɗariga walla mi jiiɗa e ma gonka tan mi jaɓantama e dow gonga ma Allah haqqu maqbulun walaw min jahili gonga ene jaaɓe hay sinno ko human binni haali joni noon dutterɗen koye deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallah sallam eyyi hayso qala Allahu taala fa in tanazatum fi cheyin faruddu ila llahi zalika hayrun faruddu ila wa rasuli yani kala ko luurodirɗon duttoɗe ɓe deftere Allah duttoɗum sunna nelaɗo sallah sallam nelaɗo Allah sallah sallam wi kadi o wi taraktu fikum eywa amrayni mi accidi won gueɗe ɗiɗi lamtu dillu ma tamassaktum bihima tan ko ɗon nangueɗe gueɗe ɗiɗi on gonta majji holɗum kitaballahi deftere Allah wa sunnati nabihi alayhi salam tan ko ɗon nangue sunna oɗon nangue e deftere on majja holko woni noon nangude e deftere holko woni nangude sunna holko woni nangude sunna ɗon ko namdal ɗon kadi il faut garten ko namdal ma garten e ko noon tigui machallah ɗon ko ma garten ɗon ɗum noon a jarama no fewi ceerno Oumar Doucouré fa tabarakallahu ɗum noon wadde en gandi kala ko lurduɗen tan eywa duttorɗen ko e deftere Allah duttorɗen ko e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eywa jomumen no wayi waade foof wona e dente men goto fof rutto e dental mum walla e aada mum walla e cosaan mum walla e miijo mum walla e feere mum ala duttorɗen tan ko e deftere Allah e sunna nelaɗo sallah sallam so tawi jomum hollama gonga o anda ko ɗum ɗo woni gonga ndeke ko min woni e jumre ko min woni e erreur jomum arta mana e jokka on ɗon gonga mana iwa e ko wonno e muɗum ko kono ala so tawi jomum sandolini e jattinima wi kañum wonde ko woni e mum ko ɗum ko ɗum Allah mawnikino hen so immima so immima tawri maro jasat hankadi jasat ɗum ko erreur mawɗo ɗum ko caɗele mawɗe addanta jibina caɗele mawɗe oɗo diine ɗum noon batten hakkillaji no fewi no fewi te to gartat hen hade men yawtude e toɓɓere namdal tataɓal ngal holko woni nangude e deftere Allah holko woni nangude e sunna nela sallah sallam taw nela sallah sallam yo Allah juule makko hisnamo tawde o wi o ala ko accidi en so wona gueɗe ɗiɗi deftere Allah e sunna nela sallah sallam yo en nangu ɗum ha tiiɗa joguito mana ɗiɗo ɗiɗi en nangude ha tiiɗa so tawi en joguitima ɗum en nanguiri ɗum mana nangui ɗum ha tiiɗa en majjata joni noon holko woni jaggude hen ha tiiɗa nde e sunna o e deftere Allah nde beele wasa majjude ko holno ɗum alhamdulillah wa shukran aywa la ilma lana illa ma allamtana ceerno Mansour min beltima e namdal ngal eywa jaggude e deftere Allah eywa woni yimɓe so yiyama jaggude e deftere Allah cikkata ko finda tan hippita alqur'ana ƴetta bagara
ene waɗa tilawa ha naasi نعم ha ɗum gay koye jaggude e deftere Allah jeeya kono jaggude e deftere Allah ko nelaɗo haalata ko waɗata ishara ko eyyi so wiyama kadi jaggude sunna nela sa sallam mo famani sikka ma raw ko huñade sunanul bayhaqi sunanu abi daoud muslim boukhari مسلم أنا هنكدي hadis daif sahih tawatur wani marfu etc نعم mo famani ma waw sikkude baɗon mbawi ɗi kono holko woni haqiqatul amir tan jaggude e deftere Allah نعم eyyi Allah ala haala so wona alqur'ana hay somo jogui haala gokka enen kam haala makko yettika en ko alqur'ana so wona hadisul qudsi ɗum ko haala yewtere hakkude Allah e nelaɗo Allah صلى sallallahu الله عليه وسلم نعم voilà ɗum kadi wonko nelaɗo haalani hen kono kitaballlah so wiyama kitaballlah ko alqur'ana alqur'ana ko haala Allah directe wona maham nele mamoudou ete alqur'ana o ene waɗi kala matiére mo miijiɗa nene alqur'ana alqur'ana ene toon mbaɗe sa ruttima no banggue ñawoji alqur'ana e raɓɓiɗinde ko ñawoji ɗi tan mbaɗe gacce est-ce que mbaɗe o fecci pecci ɗiɗi woni amru mustahabu jibini mustahabu نعم gacce o eh. woni nahyu ka yani tahrim ene harmi e on kadi fecciri e nahyu karaha on kadi woni ɗiɗi est-ce que ɓe ndendi jais woni joyi جوي joni wadde ene wayno alqur'ana bagara ha naasi ko ñawoji joyi tan goni toon est-ce que eywa mbaɗe mbaɗe o fecciri baɗgol obligatoire ene waɗɗi wujub est-ce que نعم on fecciri dañi miñum beeɗal ha joni mustahabu مستحب mustahabu ɗum ɗo ene yiiɗa هون يدان eyyi ko waɗɗi e ko yiiɗa gayen nane gacce mo harmude eyyi on kadi jibini miñiraɗo ene wiye karaha Naam. oɗo gacce omo aña eyyi kono yettaki niveau harmude Harmude. sa waɗi ɗum a waɗi ko aña joni noon ona woni nayyi kanƴi noon ɗi ndendi jais ene tagui est-ce que eyyi joni oɗo saaha caggal tisbar yona en en juuli subaka waktu ala sa ɗanima ɗo wiyata ken haɗmi jais ene tagui ene tagui ɗaɗan tigui wasa ɗanade e tawi noon ala golle de okay eyyi joni noon nanngude e deftere Allah ko namdiɗa ko ça veut dire ko famde ayeji ɗe نعم saabu alqur'ana ko haala woni hen haala ka ene waɗi hen mbaɗe ene waɗi hen gacce Naam. neɗɗo eto haw anda mbaɗe o holko woni eyyi mbaɗe fardu o anda mbaɗe jiɗaɗo o anda gacce nahyu tahrima o kaɗaɗo harmude o anda nahyu karaha o anda mustahabu o anda est-ce que eyyi gueɗel hen fof wawa fawɗu e place mum eyyi jaga deftere nde ko ɓuuri haqiqatul amri ko gonga janggude alqur'an o Ne moƴƴi. ene janggata tartil ene weeli ene waɗi lumiére Goto. kono ko Allah ɓuuri sohlude ko o andude haala ka holko ko firti andude kadi haala ka ko ɓuuri wadde important kadi ko gollude ko alqur'an o wi o gollude ɗum de ɗum tagi noon waji ɓe nduwo yo Allah waɗen mimman yo ɗimo hurufahu wa hududahu نعم ɓe والله ene ñimna yani karfeje ɗe e ñawoje ɗe ñawoje ɗe. eyyi so woni ko karfeje ɗe tan ñimnuɗa a ñimnani ñawoje ñalawma dargal qur'ana wonan rakalama e yo والله والله saabu ko shafi'un musaffa'u wa mahilun musaddaqu est-ce que ceerno Mansour والعياذ بالله sunna one kazalik sunna o kadi ko noon ewa machallah ɗon laaɓi fa tabarakallahu a jarama enen foof nandi mana jawabu o namdal ngal laaɓi no fewi no fewi ɗum noon wadde neɗɗo so tawi o janggi alqur'an haw andi ñawoje ɗe o andi ko dagui o andi ko harmi o andi ko yiɗa hen ceerno Oumar o andi kadi ko aña aña caggal ɗum noon mataw hankkadi kanko o gollirani mana daguiɗe ɗi o woppani karmude ɗi o rentaki gañaɗe ɗi ene wayno oɗo Eywa. to haqiqa tan wayno o joguitaki deftere Allah jogitaki deftere woni Allah. jogade deftere Allah haqiqa Voilà. ko gollude jamiraji ɗi anda ɗum golla rento mana karmude ɗi woppa ɗi no podde jafoɗa kadi mum ɗon ceerno Mansour gona exemplaire nam kala jiiɗo mo wooda ko ƴettema est ce que par ce que taali ceerno Mansour hande ko jangguɗo ko hafiz alqur'ana nam ko pilaɗo alpha eyyi joni noon kala ɗo neɗɗo yiima yo yiyema alqur'ana jomum yo won deftere e voilà yeeso yimɓe yo saabu alqur'ana woni alqur'ana jangateɗo e alqur'ana guureteɗo jahowo e yimɓe e alqur'ana jangateɗo on ko ma kippira deftere nde Goonga. on alqur'ana so janggama ha paari law buddo o wuure par ce que neɗɗo kala ko mbawɗa dillude alqur'ana wonko haali hen no poɗɗa joɗorade no poɗɗa haalirde no poɗɗa nehorade no poɗɗa ñamirde Wallahi. dal haydara accaha ɓoynugam donc fof. noon ɗum ɗon fof alqur'ana ene jiime ma ene wima ko naggam ko naggam Est-ce que- e joni noon sa woni janggude alqur'ana o ha hankkadi wiyama ka ceernajo ka alpha walla ka tafsir walla kala inde nde mbawɗa hokkede est ce que joni noon ɗum ɗon wadde effort an neɗɗo o ha ɗum ɗon yiyema kala jiiɗo e ma tan hayso andama Eyyi. on ɗon signe o adoto yiidema Est-ce que- eyyi ɗum ko ɗum woni ko sohla ko sohla ko eyyi
noon tigi machallah siftini en ɗo konngol ceerno men ceerno alhaji mouhammad saydou ba radiallahu taala anhu nafano allah bi barakati amin ya rabbal alamin o wiyanno ceerno walla almudo yo rento wonde ceerno peɗelel eyo to yewti to rewi fof yimɓe gona e sappade ɗum ne joofo ne ode koko neɗɗo mawde o ko peɗelel woni joofrede feɗendu eyyi hanka to rewi fof wonata koye joofede o ko gandude o ko neɗɗo mawɗo de o ndentoɗe ɗum de e wadde noon firti mata ko siforaki no foti siforani to banggue comportement to banggue ewa no mbiɗa ni tan o to banggue mana ha yimɓe jiyamo mbawa ñemtindemo mbawa ñambudemo mbawa janggude e makko ko heewi wuurani ko jangi hoɗa wuurani ɗum fayida eywa ɗum ɗon mbiya kala ko neɗɗo accani fayidede tan so ɓooyi ko ɗum wonta wi almudo yo fayide e ceerno yo fayide e ceerno mum kono so tawi fayidama e goɗɗum ko wona ɗum tan tawat wonko heddi wonko manki e ɗum noon ko machallah en garat e namdal tataɓal namdal tata ɓiwal ngal ko manil firqatu najiya yawma alqiyama hol fedde jogorde daɗoyde janngo ñalawma janngo yawma alqiyama tawde en kaali juulɗo holko foti wonde fimde muɗum en kaali lamda ɗimmal ngal kadi fa tabarakallahu laaɓi no feewi mana so yimɓe luurdi holko foti wonde duttorgal muɗumen beele goto fo ruttoto koye dental mum walla goto fo ruttoto koye aada mum e ko nandi hen ala ɗum en paami wonde poɗɗen ruttade koye deftere Allah poɗɗen ruttade koye sunna nela sallllahu alayhi wa sallam joni noon tawde luure ɗe addata ɗum ko sertude mana piɓle walla sertude mana pandal e ko nandi hen e fama muyaji joni noon so tawi ɗum ɗo foof ene hen joni noon denta ɗe pelle ɗe joni ko hol fedde jogorde daɗoyde janggo ñalawma jarga yawmal qiyamata alhamdulillah wa shukran ala su'alika min beltima jetti Allah kadi e namdal ma ceerno Mansour namdal bangal important nde won noon daɗoyde janggo e aljanna walla yaade jeeyge yo Allah dandu ɗum woni akhir ɗum woni battande ko kalten ko sa yi Allah jippini deftere nde Allah waɗi jamiroje waɗi kaaɗe haali aljannaji haali jeeyge haali lawol ngol neɗɗo rewata ha wawa nadde aljanna Allah suuɗani haydara alhamdulillah Allah kadi haali lawol ngol neɗɗo rewata ha wawa nadde jeeyge on wawno tagde en tan o adde en aduna he o wasa jippinde defte o wasa nerde nelaɗe o yendemo tawi gandande irten kono alhamdulillah o jippini defte o neli nelaɗe kadi wama arsalna min rasuli illa bi lisani qawmihi kala nelaɗo kadi ko langa yimɓeɓe kalata o ko nelaɗo nela pour o wawa nanodirde mabɓe ɓuura newade pour message o wawa nadde par ce que saɗa haalta e neɗɗo communication on o namtama haysoto kalata ko ne weeli kanko wara hebde belem kalɗon haala eyyi joni noon ewa fedde daɗore nde so wiyama dadde rek hankkadi ene wayno ari ha hankkadi golle gasi eyyi joni so macce gasi heddi ko kokkoreɗo kuɓ ɗo e noon kumne hokke équipe aji kewɗi caami no fewi premier poule A poule B poule 3 poule 4 wona huitiéme de finale yaani demi finale ɗum ma ɓenɗo wona joni noon are han kadi hol yahoɓe final yaaɓe final ɓene hol gañuɗo final o poɗɗo hokkede coupe joni noon ndeɗo fedde nde jogoɗo hebde coupe yo Allah waɗen mabɓe amin ya rabbal alamin joni noon nden ɗon fedde noon ko classement mo nela sa sallam waɗani en ndi arbitre wiyatno kadi entraîneur o somo waɗa classement o ƴettan jiyoɓeɓe o waɗaɓe banggue ƴetta remplaçant aji ɗi o waɗaɗe banggue enen woɓɓe dow ɓe eɗen mbawi kasde kaari mi fonno juude taw entraîneur o ne andi holko haadi mo juude joni nela sa sallam waɗini en classement fedde jogornade ndeɗo aljanna oɗo aljanna fedde jogorde dadde yo Allah waɗen eɗen jeeya e ɓen joni noon classement o goto men fof yo ƴeew est ce que nana e nder classement he ceerno Mansour walla ala hen o neɗɗo sa sallam wi wasatafarrugu ene fayi sertude ummati leñolam ala salasin pecce tati wa 70 mi'atan leñolam ngol mangol fecco pecce temed tati e tati temed tati 70 mi'atan temedde jeeɗiɗi e tati temedde jeeɗiɗi e tati feccere pecco eyyi maɓe pecco kulluhum finnar kamɓe fof yo Allah dandu ko jeeygeɓe payi illa millatun wahidon so wona fedde wotere pecce capanɗe jeeɗiɗi temedde jeeɗiɗi e tati temedde jeeɗiɗi e tati leñol ngol feccoro fof ko jeeyge fayi so wona fedde wotere nden tan woni daɗore deke wadde sen daari aduna o ko ɓuuri hewde ko ko jeeyge fayi Allahu akbar seeɗa yahata aljanna yo Allah waɗi en on ɗon seeɗa
nde won noon aljanna taari ɗum ko geɗe mettuɗe koma nde wawi mettuɗe ɗe wona nde fof kadi jaɓata dawde ɗe geɗe mettuɗe musɗe kaarɗe geɗe kaɗɗe voilà ma mbaɗa ɗen traversé muñade mbawa natode aljanna joni noon jeeyge taari ɗum ko geɗe belɗe sa rewi ko weeli ho ko jeeyge fayi mbumba o tan kadi e sooɓo yoɓoji voilà nan ɗon ceerno ɗum fiilti kama a limta ewa qaalu ɓe namdiri kamɓe sahabaɓe wonnoɓe nelaɗo wama hiya najiyatun hol nden fedde jogorde dande ya rasulallahi kamɓe ɓe cohli andude ɗum enen kadi ene cohli andude par ce que sa andi ma ɓeydo tinnade beelata jeye on ɗon équipe eywa ya rasulallah qala nelaɗo wi ma ana alayhi fedde nde gonmi e dow mum taw d' abord fedde nde ganduɗa ko min woni entraîneur ko min woni dirigeant min woni gardiɗo nden fedde won équipe mo ganduɗa ko kanko jogui ɗum mo wondi o eyyi ça veut dire nabi salah sallam waɗata ko metti allah waɗata gofol yemirta gofol wondu wa ashabi e sahabaɓe makko ɓe gam premier sahabaɓe gon équipe o ndenan fedde nde e yo gon fedde nde nabi salah sallam kanko adoro udditanede aljanna o naata faami eywa joni noon eywa alhaqu falhaqu ma kana alayhi nabi wiyete gonga koko nabi salah sallam wurno ko woni ko ko ɗum wiyete gonga eywa eywa wa ashabihi eko sahabaɓe makko gurno goni e dow mum koko ɗum wiyete gonga fa aleyka bil ittibai ceerno mansour mi halfini hoore mi halfini dendagal julɓe e rewde ko nelaɗo rewno ko nelaɗo waɗanno ko wadde ɗum ko poɗɗen wadde ko nelaɗo rentini en ko ndento ɗen e banggueji ɗi foof ko waɗanno ko waɗanno e wonko waɗanno eɗen poti wadde wonko waɗanno noon ko kanko tan wonko haalatno ceerno mansour ɗon kadi a addi heddi daba ceerno mansour eyyi wonno ka professeur machallah ande kadi ka alhamdulillah ka faqih eywa alhamdulillah nelaɗo jogui ko gollal nelaɗo jogui ko haala nelaɗo jogui ko deƴƴere deƴƴere makko nde wonko firata haala makko ha wonko firata golle makko ɗe wonko pirata ko ɓuuri hewde ko so haali hunde ɓuuri hen hewde ene nawori enen e makko foof ko ɓuuri hen hewde kadi so deƴƴi hunde waɗama yeeso makko o deƴƴi firti ko jeeɓi o kirtikani ɗum firti ken ene wawi ene dagui par ce que sene bonno tan o wiyata ene booni kala ko jeeɓi o haala hen e ɗum kosdirama ene dagui kala kadi ko haali ɓuuri hen hewde enen e makko gollal ngal noon wona enen e makko wonɗo arata gollal enen makko foof wonɗo arata gollal ko kanko tan heerori ngal ɗon gollal misal tan misal dabɓo tan ko wanno resde ko ɓuuri sohnaɓe nayo a faami allah wi ko haalisata laka min dunil muminina ko an tan heerori ɗum julɓe ngala toon a faami eyo donc noon wadde saabu won hen ene keewi namdade ko wayi noon ni neɗɗo kay so welama ne wawi resde ko ɓuuri rewɓe nayo dallinoto saabu nela sallah sallam foti rewɓe joguino foti suddiɓe joguino voilà ɗum ɗon wadde jomum foti andude ɗum de ko wonko ganduɗa wonko waɗata kanko nela sallah sallam ɗum ko kanko tan heerori ɗum woni ko kalten ɗo waase heɗade alqur'ana sa yi neɗɗo wiya nela sa sallam kala ko watten enen poti wadde tawi nelaɗo resi ɓuuri rewɓe walla kala ko waɗani voilà nelaɗo fotani wadde neɗɗo fotani wadde nelaɗo haɗani moƴƴere waɗede nelaɗo fuɗɗo uddita damal moƴƴere hankkadi noon kala moƴƴere wawa waɗede yo ƴeewe tan moƴƴere nden ɗon so bonnata diine o bonnata gonka ka bonnata naggam ene moƴƴi woto pannen yimɓeɓe allah faɗinani kono so tawi en mbiyama kala moƴƴere wawde waɗede tawi nelaɗo waɗani sifa o tan ko bida eɗen bonna gueɗe kewɗe en gaccat nelaɗo sa sallam uddit damuɗe moƴƴere wi en jeehe mbaɗe moƴƴere heddi noon moƴƴere waɗeten nde série ƴeewat est ce que moƴƴere nde bon analyse eyyi par ce que aɗa wawi fuɗɗorade hunde dow taw ko moƴƴere premier mum moƴƴi mais après juri jiɓoya bonande joni hannde eɗen mbawi wadde ɗo cotisation ceerno mansour hannde heeɓi kew mi ara mboɗo jogui temedere mi hokkamo taw ko fi sabilillahi somi keeɓi heeɓi kew o ara o hokkami capanɗe joyyi joni si ha ɓooyi watta hankkadi soɓe nawini ceerno mansour temedere so addananimi temedere nde walla o addananimi ko ɓuuri temedere nde mi tikkanamo walla o wasa arde andi joni fuɗɗirno ko moƴƴere kono jibini lor ɗum woni koɓe mbaɗata tege en e cadeau ji en woni werno haadi anniversaire en e ko nandi hen e pied en voilà c'est ça
eyyi joni taw hunde carrière sosirno ko moƴƴere moƴƴere nde yaha ɓoye jibina lor joni noon kala moƴƴere wiyande ene waɗe yo ƴeewe moƴƴere nde oɗo saaha est ce que jibinta lor est ce que kadi saaha garowo ne jibinta lor e diine he walla société o saabu diine yahata ko wadde protégé yimɓeɓe yo gurdam moƴƴam la darara wala diraro ceerno mansour wotoɓe lor wotoɓe lorodir eyyi joni noon ko rewde e neya sa sallam rewde sunna makko wa iyaka wal ibtidayi mi halfinima ñemtinde ko nelaɗo waɗanno ko yimiri hen yen mbat wama atakum rasul fa khuzuhu wama nahakum anhu fantahu kala ko Allah nelaɗo addani on nangue yon mbat mbaɗe kala ko haɗi on ndentoɗe ceerno mansour ko noon tigi machallah fa tabarakallahu namdal ngal jawabu o waɗi fayida no fewi ɗo kadi laaɓi tigi rigui eɗen mbiyata yo Allah nurɗin gandal ngal yo Allah nurɗin gandal ngal inchallah en paami wonde ko mana leñol ngol nabi sallah sallam wi mana leñol mum ma fecco fodde temedde jeeɗiɗi e tati mana peccor te noon ko ɓuuri hulɓinade ko mana ɗen ɗon pecce foof ko fedde wotere natude aljanna ɗum ɗon ko hunde jarde wa wattude hakkille no fewi jomum en foti wadde effort foti mana tinnade eto beele ene jeeye e nden ɗon fedde jogorɓe mana daɗoyde janggo ñalawma darga yawmal qiyama no mbiɗani tan eɗen mbiya allahumma amin yo Allah wattu en e nden ɗon fedde inchallah taala jomum noon so yiiɗi jeeyede hen tan yo ƴeew na sallah sallam e sahabaɓe muɗum e rewɓe hen salafu sali hen ɓen no mbano no gurduno e on ɗon sifa e ndin ɗon baadi inchallahu taala o tongo e ɗum o ñamba ɓen e on ɗon sifa namdal battugal nayyi namdal nayyi ɓiwal ngal ceerno Oumar Doukouré ko ma surudu qubul amalu salih holko woni sarɗi mana jaɓanede golle muɗum moƴƴe neɗɗo ne wawi gollude gollal o jaɓane walla o wasa jaɓanede nde noon misikki mata ene jogui ɗo fawoto ene jogui sarɗi ma wasa jaɓanede nde kadi ene jogui kadi ko sabobinta ɗum wonko gollata ɗum ɗo wona sababu ha gollal ngal jaaɓe omo wawi gollude gollal moƴƴal kono noon ɗum ɗo wona sababu ha golle ɗen mbasa jaɓede joni holko wonta sababu muɗum eyyi alhamdulillah wa shukran ceerno Mansour namdal balngal important saabu Allah yiiɗa tampinde hay goto o perta tampere makko Allah wona noon enen fof eɗen gandi hande so tawi yiiɗi liggade état la budda jangga ha keeɓa diplôme ko wiyete diplôme ko wona kala matiére mo jiɗɗa tadi woni poste uji la budda keeɓa diplôme diplôme o kadi gara e société o mbaɗa déposé mbiya min comme professionnel matière naggam mbaɗa yiiɗi golle ɓe ƴeewa papier ji ma ɗi somi mbaɗi d' accord ɓe nodduma ɓe mbi a joni a hokkama poste naggam liggorɗa e nder lewri he yani ko 26 jours dimanche uji nayyi ɓe taganma condition ngaji mabɓe e nder ɗin ɗon condition ngaji ɓe mbima addawa 7 heures aɗa jippo 16 heures walla 17 heures on dakkodiri wona so lewru mayi aɓen jomma temps par ce que hunde waɗi ɗo basi joni a liggima no wirani a moƴƴini so lewru mayi ɓe jomma ko liggey wona joni noon oya so tawi ƴetti peel muɗum e pikku mum sorima Dakar walla Fouta kala yolde kala gaska emo sukka kala guiyal omo itta kono waɗaka embauché ko golle moƴƴe walla wona golle moƴƴe golle moƴƴe joni noon tawde waɗaka embauché hay goto waɗanima embauché lewru mayi est ce que heɓa salaire ɗon de ko namdal ɗon de jari famde o heɓata salaire so wona o sakka walla o hokka par ce que waɗaka embauché ɗen golle Allah kañum o yoɓata aljanna makko ko ɓe waɗi embauché eyyi jaɓɓe nadde embauchement makko wodi ɓe Allah waɗi embauché e nder golle mum nder golle he ko noon koma gadda carte d' entrée ma o mbaɗa enregistré e nder golle he inde ma nde waɗe identifié eyyi carte d' entrée o woni achhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ɗum woni a waɗi déposé sa wi achhadu an la ilaha illallah mi seedima dete ala so wona Allah wasadu Muhammadu rasulullah mi seedi Muhammadu ko Allah nelimo kala ko yemiri ko Allah yemiri ko haali ko Allah haji ene wayno hankadi ana waɗi déposé kayitaji ma joni on saha noon sa juuli wawa jaɓede sa hoori wawa jaɓede sa aski wawa jaɓede sa hajji wawa jaɓede presque indema waɗama arrêté waɗama embauchement joni noon ko taggata kadi golle ɗe haqiqa juuluma ngu jaaɓe walla korka ha jaaɓe walla wasde jaɓede nde wona to Allah koye ma an ceerno Mansour holno wonire ma joni noon eywa jo Allah wi yen juul hada yen juul yen calligina bon Allah wi ko yawano poɗɗa waade Allah ko tracé ɗo gurnam ɗam o dangni ko dagui
harmini ko harmini al halalu bayyinun wal haram bayyinun ko dagni ko dagi ko dagnama a faami eywa ko harmi ko harminama e sen duttimo to enna to suratul kahfi a faami ɓe mbiyata to wiyata la ikra fi din suratul baqara la ikra fi din force ala ko dagnata ko dagnama joni noon a andi ko dagi ko a salimi wadde ko dagi ko an gurɗa e ko Allah wini harmi yiɗa ko ɗum gurɗa ñallata ko garam place ƴettade yeddodirede ñoode jafoɗon noon wona kirtide garam place hayso wona garam police uji ɗi foof won garam police uji ko ni mbayi kala jonde wawde wonde tan jonde nde ganduɗa jomum joɗorto voilà jonde nden ɗon haala Allah ala ɗon ko seyɗani ɓuuri wawde wonde ɗon joni noon gona e nden ɗon jonde ko toñje immoɗa ha waktu yona no gonirɗa ni feewani joni Allah ko kutiɗoma joni noon waktu o yana gara mbiya calliginɗa mbiya Allahu akbar ma o wona gonga par ce que antuno Allah ko mawɗo hadema arde e jama e Allahu akbar o a rentoton ko hanma ko joni tawda accani toon ko hanma ko sa ari e ga wi Allahu akbar Allah jogora ko haaju Allahu akbar ma o ɗum woni noon jomum tukkiɗo juula tisbar o ha gasa tawa tisbar o ko ɗon heddi holko tagui Allah ko kutiɗoma way tan ko hande ɓiye walla miñe ko haɗani e yimirore ma kanko ko jeeyi ko foof a haarat faami donc noon en jogui no poɗɗa waade so fodde won fodde nde o yiiɗi waɗandema ni voilà aɗa wawi geddude ni par ce que en jogui o ardi so tawi o teddinanima o hokkanima huɗum kala ko wawi wadde caggal ɗum ɗon ene sofma par ce que an jiɗɗa ko teddinede neɗɗo taw yo teddin taw d'abord so teddinima o andi ka jinnaɗo makko o andi hol an ko jiɗɗa o andi ko gañƴa ɗon voilà heddi baɗal ngal ko arsigi so waɗi ɗum ko arsigi so waɗani kam aɗa andi vraiment ko waɗi ko so dañi o waɗat kono so tawi ko baɗal ɓolal ngal alda e teddungal ɗum ɗon yoɗani hay hakkude men enen ala ko haali hakkude men Allah ko ɓuuri sohlude bani adama mbaɗa ko yimirma ko ɓuuri anje ko gacca ko hanma ko so ɗum gasi noon ƴeewa ko welata mum eyi yo jom hankkadi fuɗɗo ƴewde ko weeli Allah ko voilà waɗa ɗum donc wadde sen paami wadde résumé en namdal ma ngal tan fayida neɗɗo ne juula jaɓe fayida neɗɗo ne hajja aska yani hoora jaɓe al ikhlas yani yo laɓɓin wama umiru illa liyabudullah mukhlisina lahu dina yo laɓɓin gollal ngal waɗata ngal ko Allah waɗanta li wajhillahi juulu ngo wasa juulirde ha wiye ceerno Mansour ko kewɗo yaade jama walla ko kewɗo nafilaji walla ko dewo Allah o juulirta saabu Allah so darima o juula kadi o ƴetta mongo Allah o waɗayi e ɓerde makko nde a faami ɗum ɗo foof ene jeeya e maale jaɓaneɗe golle so gayni kadi c'est très important to immoto haade makko arde e juulu e so gayni e juulu to faati est ce que immoto koto foti immade o ara e waktu he so waktu o gasi kadi to foti fatude ɗum kadi ko mandare ko to foti yaade yo ɗo foti yiyede ɗo fotani yiyede ko foti haalde ko fotani haalde no foti wonirde e no fotani wonirde ceerno Maysir Kamali ɗum foof ene jeeya e sarɗiji jaɓaneɗo sarɗiji jaɓaneɗo golle ɗum noon yo Allah hokku en famde ɗum Allah hokka en kadi wawde kadi gollude ɗum e wawde kadi naftorade ɗum ha mbawen jaɓaneɗo golle meɗen nde wonno gollude gollal moƴƴal wasa jaɓanede ɗum ko tampande meɗen ko perde kadi ɗon tan ceerno Maysir Allah yiwa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba an mansura ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe e aduna he kala ɗo wiya jokkere en ɗam eɓe mbaɗa woni joni won tubakoɓe ɓe jogui kalisaji ɓe ndendina association ngaji hôpitaluji eɓe mbaɗa taw ko partenaire tan joguiɗa gara kalnaɓe amin cohli forage ɓe mbaɗanma amin cohli hôpital amin cohli poste santé amin cohli ambulance ɓe mbaɗanma kalisaji ɗi noon ko kalisaji mabɓe eɓe ponno dañde hen baraji te kadi wiyatake wona moƴƴere wona wiyatake wona moƴƴere kono moƴƴere nde Allah contane ɗum par ce que tagui moƴƴere ɓurde nde Allah ɓuuri sohlude nde ko yooɓe jaaɓa Allah sa wi a jaɓani Allah yo Allah jaɓane golle ma wawa gasde wayno tan sen duttima e to waɗede embauche ma to waɗede inscrit to kamɓen wayno ɓe mbaɗaka inscrit ɓe ƴettaka to par ce que ko ɓuuri mawnude ko ɓe calani Allah don Allah jaɓantaɓe ko famɗi ko ɓuuri mawnude ko wiide ashhadu an la ilaha illallah sallam da rasulullah hay sono weeɓe huno ene mawni to Allah joni ɓe calima haalde ɗum Allah wawa jabde golle ɗe par ce que golle ɗe so gari ngalaɗo pawi ene wayno mbaɗa transféré haalis haalis o anda ro fayi ala adresse ala numéro ana ɗum kadi fiti ko yaha
ɗum kam yahara ɗum kadi weefe orange mon fof kalni en hunde so ala fay ala ko jibinta alhamdulillah ɗum noon ko noon tigi machallah ɗum noon en paami ɗon tigi rigui yo Allah hokku en naftorade yo Allah hokku en kadi gollirde ɗum yo Allah hokku en kadi noppi nanoji enen e dendagal yeeɓiyankoɓe aya o habride diaspora TV enen foof yo Allah hokku en noppi nanoji noppi malade wonno mbi mana nofuru malade fuɗata koye hoore malade neɗɗo jogorɗo malede o jogorɗo fewde o alay saago o jogo noppi malade so haalama ko haala moƴƴa haala nafooka o nana nangol jabde e nangol naftorade ɗum noon yo Allah hokku en noppi nanoji ɗon toon kadi ɗo kalta ɗo wadde ɗon finde noppi nanoji ɗi e jabde ɗe Allah yuwal baladu tayyibu yakhruju nabatahu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida Allah waɗi ɗum misal e leydi kono misal o ko yimɓe yahata o wi leydi moƴƴiri so tomo toɓi ƴiwone gatamare siki a aɗani koni gatamare ka furangue wona eyyi wonɓe ganduɗa hande sa wiɗi men gatamare ganda eyyi ko wayno génération o am fayi less ene mbawi ronkuɗam ɗum gatamare ko ƴiwone mawde fiya e dow leydi yani leydi moƴƴiri ndi so jabbama awama yaltina puɗi mum leydi comdi ndi la yahru illa nakidam yaltinta so wona ko gueɗe jasde yo Allah waɗen leydi amin amin machallah ɗum noon karallo o technicien ɗino kolla en wonde ko dokkonoɗen hojomaji gasi ha laaɓi koɗo kaɗaten e yewtere andu diina ma e ñalawma hande o inchallahu tabaraka wa taala so Allah newni so en gartoyi yontere arore so Allah haaji inchallah ma en jokku bindande nde so hawre welede Allah subhanahu wa taala ɗum noon ceerno Oumar bisimilla mbaynodira e bandiraɓeɓe kadi holko woni konngol ma mbayni kadi holko basiytoɗa bandiraɓe yeeɓiyankoɓe aya o diaspora TV ha e nder windere nde duuɗe Baba Adama e kala ceerno Mansour alhamdulillah shukran kadi fof kadi min jettuma an jarama no fewi accude golle ma e tama e te kadi liwaji hillahi a ɗaminaki en haydara so wona pour wallude julɓe ɓe eyyi Allah wi goto fof yo wat partagé yettudema yettude joom galle en ɓe kono Chérif Abba Haydara yettude kadi gardiɗe galle o ceerno Samba Diop e ɓe liggotoɓe ɗo e nder DSS diaspora TV e dendagal yeeɓoɓe e waɗoɓe cliqué waɗoɓe commentaire chiffre yewtere nde eɗen calminaɓe eɓe chiffrani foof yo Allah waɗan en moƴƴere e nder leydi he waɗan en kisal eɗen mbasiytoɓe yimɓe tan yo yimɓeɓe tinno e muñal eyyi muñal saabu enen inna Allah ma sabirin hande yimɓeɓe ne manki muñal yimɓe ne jaawi sagde eyyi ma en garto e jewte goɗɗe e wasde muñal ene jogui ko bonnata ko heewi ceerno Mansour a jarama no fewi ɗum noon a jarama ceerno Oumar Doucouré yo Allah yo moƴƴere yo Allah semmin sellina yo Allah jurnu guuranam ha juuta wondude e cellal duumigal ɓooya hufde ɓesgu o ɓooya kadi dusde en ɓooya kadi naftude leñol ngol nde wonno guurdam makko ko nafoore mere wonande windere nde kala ɗum noon a weltanama yo Allah yo moƴƴere ko Allah jogui jobdi ko Allah woni joɓo yo Allah yo moƴƴere saabu minen kam min ngala jobdi min ngala jobdima nde wonno accude haajuji mum e hammuji mum e activité ji mum foof eywa sababude daranade oɗo diine l'islam ɗum ko Allah jogui jobdi yo Allah yo moƴƴere ɗum noon ko noon tan en calmini jinna men seeɗa men khalifa men wonɓe ɗon to Matam woni khalifa gallo hono ceerno Abdoul Wahab Sall e miniraɓe mum foof en calmini men en juurima ɗumen en calmini kadi da'iraji men foof ha tengti e da'iratul hubbunabi sallllahu alayhi wa sallam gonɗo toon to lamorgo leydi Gambie e da'iratul islam to leydi Gambie to Birkama Ba e dow gardugol Seydatuna Halimatu Sy mana ganduɗa to ko Halimatu Saadiya debbo moƴƴo malaɗo yo Allah yo moƴƴere en calmini kadi joom baye men moƴƴo o sohna Aissatou Sall Kaba Kamma to e leydi Gambie en beltanimaɓe kamɓe foof eywa ɗum noon ko ɗo tan kadata nde bandiraɓe inchallah en jetti haralleɓe foof no fotirno e kuuɓal ha tengte gardiɗo o woni Samba Diop yo Allah yo moƴƴere eywa golle ɗe machallah fa tabarakallahu ɗum noon aadi men ko aljuma garo so hawre welede Allah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh